Allah wata mi yi'u, mi abonaaki ko sakko mi yi'a. Ko debaaji yimɓe ɓe mi woni yiide, mi naata min kadi mi jonna détail an on. In ka baniyaade pullo wirtete ɗa anndi menen fierté amen on no ɓurani men ko woni o. Husto. A yali ɓay téléphone o. Oy. Pullo weelaaɗo. Ɗuuɗa. Ɗuuɗa, ɗuuɗa. Oy. Awa tun. Enen Labe ɗo, meɗen heɓde coggu futti, ndimo amen ngu meɗen gardi ngu kadi. On est fier. Ɓe ar, Labe no woodi ka woni, yo ɓe ar, yo ɓe ar. Allah. O, koye gootum, koye gootum. Doyta liɓanan ɗum on. Awa, jooni mi nani conseil on, jaaraama. Awa, awa. Acci. Yawto haa mi gayna lan direct on ɗo. Eyi, ɗum noon. Ko ŋati lan ɗo jemma. Amma anti no ŋatuɗaa mi. No woɗɗaade ton. A, ko min numa kon, ko ɓe wuugi wota ɓe umbuta o haa ɓutta. Kadi ɓe windu fof de, fop yo ɓe windu. Nootu fop, sa'aade wugaade ɓe waɗa feere. E sa'aade kan, worsaade waɗe nombre on feere. Cecce ɗen kadi waɗe feere. Jam e kisiyam on, mi salmini on mo beynde mum e yettoore mum, kala ka tolorɗon, Allah ɓeydu jam ka ɓeyngureeji, ka ɓalli e ka jawle. Haray menen meɗen e jam, alhamdulillah, e leydi Fuuta Jalo, leydi dime, leydi diina e ndimaaku. Haray ko yewtere taalo Kajjatu Sigon Jallo mi yi'i ɗo, bonni mi hakkil. Miɗo faala, miɗo yeli, e miɗo mari yi'ande wowlugol fulfulde laaɓunde, tawata nde jilla aarabuure, nde jilla haala wo haala. Haray mi heɗike taalol makko ngol, bandiraaɓe. Mi nani fulfulde nden bonni lan hakkil. Min e kaawe kaawakeeji. Jaka no woodi hande jiwo kadi de hara ko pullo yuɓɓoowo yewtere, wowla e ɗemngal fulfulde tawa jilla e woni. Haray ɗon mi heɗintinay on, nanon pular ngal, hay mi yi'i debbo ko no komanti ton. E Kajjatu Sow wonde makko il faut o wallitooɓe, ɓe waawa pular ngal. Haray en anndu ngal ɗo ɗemngal, ngal ɗo pular, ko ɗemngal hittungal, ɗemngal mawnungal, ɗemngal yooɗungal, ɗemngal tawangal e ɗemɗe ɓurɗe mawnude ɗen e leydi Afrik ɗo. Taalol ngol tindi e taali haala pular, e o windi titre makko on ɗo, La coupable désignée. Heɗoɗon ngal ɗo pular, bandiraaɓe. Tawon jaka, hiɗen waawi en fop eltaade, ɗarten ɗemɗe men ɗen, fii haa hakkunde fulɓe ɓen. Maa sa yewtay fii fulde, tawata vraiment ko fulfulde woni ko yewtata. A heɗoto ɗo France 24, goɗɗo invité pullo, o waɗa débat mo 15 minutes, 30 minutes, a yiyata himo wowla français jilla pular. Débatji e radioji English, Arab, ɓe invitay pullo, si ko Arab o wowlay Arab o jillata pular. O wowlay anglais o jillata pular. Mais heɗo RFI fulfulde, ma radioji pular, yiya coowo piito. Vraiment, ɗen duwa dartude ɗum. Sabuna koye fulɓe. Français ɗuma koko hoccuɗen. Dari. O ɓe alaa la yiide. Yanda. Imi. Addi mi addi a wi firu. Qu'est-ce qui ne va pas? On alaa la yiide. Réseau. Mais il n'est pas mal. Hari noon hiɗon nande hito an ngon bete, hito ngon naani ko mi yewti kon fof hari no nanaade. Ok. Haalo ittamen ɗo jal. Ayne ɗo ko mi wolta kon no juuti. O yimɓe mi windi innde mum ɓen ɗon ko titre yimɓe tato fof mi wolta ɗo. Haray ko fii ɗengal ngal, abbo ko woni mo feƴƴinde kon ko ɗo woni. Abbo to langoy, ko fii min ko. Ko fii ngal ɗengal men, e jaka ko e tewaare wonduɗen, ma ko wattugol hoore mum jofo wonduɗen, jofoyaagal. Jaka hiɗe waawi wowlude ngal ɗengal men, hara en jillaali. Kajjatu si kon holli en ɗum hannde e taalol ngol o waɗani en bimbi ɗo, vraiment, bonni mi hakkil. Heɗande nde, mi heɗi, mi heɗiti, min ni, waaw. E jaka no waawi wonde goɗɗo yewta Pular, tawata vraiment ko laaɓungal. Sen! Heɗitoɗen mo, ndaaron fulfulde nde woni yewtude nden. Ndaari enen ɗo fof ɓe mooɓike ka yaasi ɗo haa o naati. O bonnude ngurdam hebbina gatal. Kono non konngol welngol moƴƴol hino waawi wurnitugol yaakaare. Jokken neɗɗankaaku, rentoɗen wonde sabu gonɗi ɓernde. Musiɓɓe yiɓɓe tedduɓe, mi salminii on salminaango enɗam, mi wi'i on ko saɗi mooɗon ko tooli, ko fewndo tigi fuɗɗotoɗen fillaye men on. Heɗite moƴƴa partage. Gol naange ko huunde mawnde hawniinde subaka kala e nder ndantaari jam. Annoora suyɗuɗo e nannditayɗo wa kaŋŋe no mowla cuuɗi huɗo, pelle e geseele. Salli e donto hino anndina peeral fajiri, gimɗi colli, aatugol be'i e baali, huunugol na'i hino jillondira e wifugol henndu leɗɗe. Ɗum fow hino anndinde immagol hoɗo ngon e fodoore ñalaande heyre. No ñallirta non e nder ndantaari jam, worɓe ɓen woɓɓe no orna daabeeji, woɓɓe hino hittina yahugol ka ngesa. Sonnaaɓe ɓen woɓɓe hino defa, woɓɓe hino una, diwɓe hino fitta. Paykoy koy hino tinnoo yahugol ka duɗal. Ndaare fulfulde, banndiraaɓe. Ndaare Pular. Ndaare Pular ko wowla siɓɓe. Mi yiltitay. Ndaare fulfulde. Ndaare ɗemngal laaɓungal. Mais enen hannde, machallah, hattana wowlugol hay konnguɗi tati, ko ma jilla faransire. Allahu akbar. Heɗe fulfulde. Kono non konngol welngol moƴƴol hino waawi wurnitugol yaakaare. Jokken neɗɗankaaku, rentoɗen wonde sabu gonɗi ɓernde. Musiɓɓe yiɓɓe tedduɓe, mi salminii on salminaango enɗam, mi wii on ko saɗi mooɗon ko tooli, ko fewndo tigi fuɗɗotoɗen fillayee men on. Fuɗugol naange ko huunde mawnde hawniinde subaka kala e nder ndantaari jam. Annoora suyɗuɗo e nannditayɗo wa kaŋŋe no mowla cuuɗi huɗo, pelle e geseele. Salli e donto hino anndina peeral fajiri, gimɗi colli, aatugol be'i e baali, huunugol na'i hino jillondira e wifugol henndu leɗɗe. Ɗum fow hino anndinde immagol hoɗo ngon e fodoore ñalaande heyre. No ñallirta non e nder ndantaari jam, worɓe ɓen woɓɓe no orna daabeeji, woɓɓe hino hittina yahugol ka ngesa. Sonnaaɓe ɓen woɓɓe hino defa, woɓɓe hino una, jiwɓe hino fitta, paykoy koy hino tinnoo yahugol ka duɗal. Ko debbo wonnoo e nder ngoo hoɗo ndantaari jam. Oo debbo ko keso innetee. Haray so on naati ka page makko, on waawa yiwde Kajjata Sigon Jallo, on windi ɗon, waawa ƴewtaade ngol ɗo taalol. On nani fulfulde nden no laaɓi, no feewi, no feewi, no yooɗi. Illa jilla arabuure, ni faransiire, ni jalunkeere, ni mandinkoore, ni soosoore. Haray vraiment, ka haqiiqa, yewtugol ɗemngal mum ngal, laɓɓina ngal e fee siɓɓe mum ɓen, wasora ngal, bungira ngal, haray ko ko haani hawri. En fow ko ngal ɗo duwaɗen bungirde, ko ngal duwaɗen mantorde, ko ngal duwaɗen hollude hiɗen waawi senƴinde yewtere, waawi yuɓɓude yewtere, waawi bungirde yewtere. Haray vraiment ɗe weltori sifa ɗum ɗo. Ɗartugol ɓalli ɗin, ɗarta ɗenɗe ɗen, haray ɗum ko yakka seede men, ko e wakkilu ɗum. Ɗarten ɗe ɗenɗe men e wowlugol ngal ɗemngal men, wasoren ngal o fina tawa men mo Allah okke. Wowlen ko laaɓi. Ɗemngal men ngal, wowlen ko laaɓi. Alaa ko ɓuri wonde komoyaagal e njofoyaagal. Nde tawata min mi pullo, mi aray e média France 24. Ɓe invita mi, mi wowla 15, 20 minutes, tawata mi jillaali pular hay kalimawol. Arabu invita mi e studio, min yewta 20 minutes, tawata mi wowla e arabure, mi jillaali pular. Kono haala an kan, ngalu an ngun, kaŋŋeere an nden, mi invitete ɗo e radio pular, wowlugol fii fulfulde, tawata si mi wowli pular nde wootere, mi jillay français 100. Wallahi billahi wona pinal, ko njofoyaagal, ko la'iifuyaagal, ko komoyaagal. Haray mo beeyo dartu ɗum, mo beeyo ñawndu ɗum, enen wowlooɓe ɗo fop, ƴettayɓe vidéo e ɗemngal fulfulde, mo beeyo heɓɓito, eto wowla ko laaɓi, wowla kadi hara ko ɗemngal mum ngal. Si a suɓike vidéo, ko pular wowlataa mo, wowla pular laaɓungal, hentingal, yuɓɓingal. Si ko français, wowla français. Haray min ko ɗum mari, ko mi holla on, faalaaɗo heɗitaade o yahay heɗitoo mo. Jooni ɗen arde ɗo toola, ɗon toola yewtere maɓɓe no kupa ɗo, no partaza. E mi feƴƴinana on nden yewtere. E nde Muusa non woɓɓe dey, menen non ɗon anndi ko konnguɗi amen ɗin no menen Muusa tame. Haray heɗo ɗon, ɗon tuma mi wooda ko mi jonni haqqille mum seeɗa. En heɗotaako fof, parce que tan on no ƴetti men meɗen seeɗa tun. Fuɗɗa ka woni o. Min mi ko fustaaniiɓe doguɓe ɓen Lagine. Dogidi e bonki muɗum. Dogidi nder dongi fustaaqiyaagal muɗum e kulol muɗum. Ko ɓee ɗo waɗi si pullo fuɗɗa yaweede ka yawetee ɗo. Woni ko Sénégal, woni ko Guinée Bissau, woni ko Côte d'Ivoire, woni ko Mali, woni ko Sarlo, kala ka pullo yawa. Ko pullo Fuuta doguɗo laamu Seeku. Tan naatu nder ɗo, parce que ɗi mi wowlay ma ɗi a yiɗata. An fussaaqiijo on, suɓiiɗo on wondema ko mbuuɗi ɗin dogata ɓaawo mum. Yaweɗaa yaltu ka nder live ɗo. Sinaa ɗum mi wowlante ɗi a yiɗa. Parce que ko an waɗi si yawre no waɗude hoore ma, yawre no waɗde hoore pullo Fuuta ka woni o. Sinaa ɗum pullo yehi haa woni vice président Sarlo. Ko honno pullo yahirte nange ɗon? Ko sabu fussaaɗiyaagal mon onon holluɓe ɓen ka wonɗon Lagine ton. Ko woni wo rewa e hoore moɗon, ko onon waɗi si nde yawre ɗo waɗi e hoore wonɓe ɓen Sarlon. Et heureusement hiɓe mari kamɓe lanɗo. Heureusement kamɓe ɓe mari ko'e. E ko'e ɗo immi darti. Ko nde non woni ɗon ko'e. Jentite non nde yewtere ɗo, nde lanɗo on tigi tigi ko wowli kon ɗo. Kañum lamɓe fulɓe ɓen. Maɗa ka leydi maɗa. He modi kono a hersata an o pullo Fuuta Gine. Kono a hersata jigayaagal no e hoore maɗa yaafoɗon lam. Ɓay mi nani o, mi yii ko feƴƴi ɗo kon Sarlon, mi monani hoore am, mi monani Gine en. Anan de. Leydi ndi waawaynoɗaa wiide, "E, jebbiloɗen, iɗen anndi ko en hoɓɓe ɗo, si en memminike ɓe bonnana en, ɓe raɗoto en, ɓe sonjay en." Ko ɓee ɗo ɓe sunnaali pine, ɓe ƴettaali finkaari, ɓe waɗaali fus, ɓe gollitir ko ɓe jogii kon. Ta jiiɓu farin, wota huɓɓi motooru, wota udditu butiki, saabu maa kun, sogu kun. Gine en joom pullo Fuuta on Lagine ko huɗaaɗo déjà taw. Yaafo ɗon lan non ko ɗum si min non ka fuɗɗoode, taw naatu ka live ɗo, parce que ɗi ɓe ɓen koye ɓe haani sokkude. Haray non koye jama on heɓi ɗo. Dey wondema janamɓe ko wona nangeede. Ɓe wiyaali ɗum. Ɓe wii fulɓe Fuuta, fulɓe ɓen, ko wona taweede kon hino memeede, no memaneede. Ko ɓe contre. E ke kadi enquête ji waɗa e fii muɗum. Ɗoole non, ko balɗe ɗiɗi waɗi ne. Nanngugol ngol ko waɗi ko asewe e ala. Ɓay ɗum ɗo waɗi, mi faala yo jentito ɗo, ko honɗum waɗi haa si ndu ɓatakuru ndu yi'uɗon ɗo ndu yalti. Jentite ɗo kañum kadi moƴƴa, pooɗon noppi, nano. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe, haray ko Ceerno Kuntal Ba, iwdi ko awdi, ko awdi, ɗum wonata awdi. Haray Ceerno Kuntal Ba, president of iwdi ko awdi, mo hawki iwdi mum heɓata awdi. Haray mi faala anndinde on, en waɗno information fii yo jama on sokku. Information o yawno late. Haray wawɓe sokkude, ɓe weltanaama, ɓe waawani sokkude, koye ɓe anndu, ɓe haani sokkude. Haray non koye jama on heɓi ɗo, tigi tigi on eɗen anndi programme on no yahude. Haray non ko ɗum torren jama onon ɓe anndaano ɓen law, gila janngo, gila janngo, tan uddutu place ji moɗon ɗin haa tuma feƴƴina message on uddutu. Gila janngo, wata uddutu place, wata gollu bireedi, wata o yeeyi ñiiri, wata o dogin moto, wata o dogin oto. Mo kala e muɗum yo gaaru kala ko jogiti. Ɓe wii si a jogiti goɗɗum, goɗɗum jogitike ma. A accitata ko jogitiɗa kon koy, kono a jogitoto ko jogi ma kon, haa ɗum non accita ma. Aɗa yen anndu, ngo piiro ɗo, wonaa piiro sama kala ni, ko piiro faalaango woɗɗaade, annde ko piiro politics ni. No woodi ko ɓe faalaa. En alaa felde hay gooto, haa gooto yalta wiya ko kañum woni responsible. Kono eɗen tooñi fof enen. Enen eɗen anndi ko laamu ngun laami en. Si en nanngaama woni goo, ɗiɗi, tati, haa ni balɗe nayi goɗɗo wowlaali. Aɗa eɗen anndi ko wonɓe woni en nanngude. Aɗa ko laamu ngun woni en nanngude, wonaa goɗɗo goo. Musidɓe, jogitee place ji moɗon ɗin, fanko mbude, sokee place ji moɗon ɗin. Ɓe wii si hiraande wirtere addaama, yo dimo waldu. Ɓe wii si hiraande wirtere si addaama, yo dimo waldu. Hannde Sierra Leone ɗo, walla pellet, eɗen mari ɗo innde, eɗen mari ɗo doole, ko ɗum woɓɓe faalaa liɓude, wata en jaɓu, wata en jaɓu, wata en uddu place ji meɗen ɗin. Onon sottunooɓe ɓen, si on nanaali hari, sokee, si tawi on waawataa sokkude hannde, janngo, gila janngo, wata gooto e mooɗon jillu fari, maa wiya defa e ñiiri yeeya, maa waɗa e goɗɗum goo. Jokkee haajuuji mooɗon ɗin taw, haa annden kon to turiiɗo fewti. Ɓe wii, si hiraande wirtere. Aray on faami nde yewtere, Grand Tola non, ɗon anndi kanko cippiro makko ngon fow. Ko sifa o idée mo ɓe Sierra Leone ɗo woni gollirde, ɗon anndi kanko vraiment ko ɗum woni vision makko on. Ko yo fulɓe Fuuta ɓen waaw hettirde ndimu mum ngun e teddungal mum ngal jogitagol ko ɓe jeyi kon. Ɓayru ko ɓe jeyi kon na fii maɓɓe tun, ko fii leydi ndin fop. Magasin ji maɓɓe ɗin, butikaaji maɓɓe ɗin, boulangerie ji maɓɓe ɗin, ferme ji maɓɓe ɗin, plantation ji maɓɓe ɗin. Piiji kala ko ɓe jeyi, ko fii Guinée, ko fii no Lagine ɓantora, yaara yeeso. Ɗum anndi non kanko o seraali, jonnugol idéeji e haqqillaaji e vision fii nde ɗo huunde. Kono yimɓe ɓen alaa mo nanande. Ko ɗum waɗi haa so nanii mo fura Pullo Fuuta on ko huɗaaɗo. E no hasii noon si dartaama tawata no waawi wonde ko goonga, no woodi haray ka o heɓi kuddi maa ka o feggi en général. Gasa individuellement, no waawi wonde hara no woodi waɗaaɓe barki, kono noon an hara si fof hawtindiraama, taway ko huɗaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗde. Ko ɗum waɗi o tallallakkeeji ila 1946, ila mayde Bari e Jallo Yaasin, e tallallakkeeji moolanaaɗi Fulɓe Fuuta ɓen naɓi e ndii ɗoo leydi, tawata noon iwdi ko awdi. Iwdi maɓɓe ndi fof ko Sierra Leone ɗo, ko Fuuta Jallo ɗo, fof iwdi maɓɓe ndi woni, ɓe yaari Sarlon, ɓe yaari partout. Haray on yi'ii ɓataakuru ndu gouvernement on yaltini toon, min en hari mi hakkille an, wondema laamu ngun immi tun waɗi réaction, winni, "A, menen na menen de yamiri." E jaka tawi lamɓe Fulɓe ɓen, ɓayru toon jaka no woodi Fulɓe, wowlayɓe Fulɓe fof rali o jokka. E jaka tawi vraiment, ko ɓe yamiri, mo boulangerie, mo oto, mo moto, mo magasin, fof yo fermu. E jaka ko ɗum waɗi haa laamu ngu waɗi ndu ɓataakuru ɗo, holli wondema kamɓe dey ɓe wona, ɓe yamiraaka di o Pullo nange e leydi Sarlon. E jooni noon, kamɓe toon, mawɓe Fulɓe ɓen toon, iɓe mooɓondiri muraadu moƴƴuru, tinnaare moolanaande. Woodi e maɓɓe halfinaaɓe, député ɓe yahuɓe darii e commissariat ji ka Fulɓe nannga, ɓe inni wattede men e maɓɓe ga, min buusataa ɗon accitaali. Noddindira téléphone dundi kur, tawi ko bee ɓe acciti. E jooni noon hino objectif maɓɓe on Sarlon hannde. Ko anndugol ko homɓe immini ɓen nanngooɓe yo nanngu Fulɓe ɓe. Ɓen wonɓe responsable ɗum, ko ɗum hannde woni cippiro maɓɓe ngun. Ko yo ɓen nannge ɓe traqué devant les tribunaux en Sierra Leone, ɓe ñaawee, ɓe condamné. E kadi yiidugol e lanɗo on, yewtoo mo ko gasata kon e ko haani gasude kon e leydi Sierra Leone. Vraiment, on est fier. On est très fier. Mi torike Allah, wawɗo mo ronkataa o. Yo Allah ɓeydu doole mon ɗen e leydi Sarlon. Menen suɓiiɓe la'ifuyaagal e foofere. Menen kadi yo Allah faw men ko men suɓii kon, ko men yelii kon. Onon on suɓike pottal, on suɓike doole, on suɓike teddungal, on suɓike hima. Torike Allah yo Allah ɓeydu. Menen suɓiiɓe jaasere, suɓii foofere, suɓii mbuukoy, suɓii intérêt personnel, suɓii haaju an, koru ngan be ɗum ha. Menen kadi Allah faw men ɗum. Haray vraiment meɗen welti, meɗen jarni on, men woɗɗa on, meɗen leydi Fuuta ɗo, leydi dime, leydi diina e ndima. Haray mi aray fii Paykun Saare, haray ni Paykun Saare ko kanko woni roi on fewndo ɗo. Buy noon no ƴettirde wondema ko comédie tun, mais ko message makko woni feƴƴinde. O feƴƴinira fii no saakitora ɓayru jamaa on no kirɗa tun kañum nandi onon ɗon mari ko jalon. Message ɗin, ɗi fof majji, sens no e majji. E hoore ɗum ɗo fof, onon miɗon mari ko jalon e mum, e tawatale piiji buy no yaadi e soobe, yaadi e goongaaji. Haray noon nini ka TikTok, o gayni reñude, o gayni jogaade toon, hay telen makka Facebook fewndo ɗo, haray ko vidéo ji makko taƴa tokka, bandiraaɓe worɓe e rewɓe ñembintinooɓe, haray nini ka tigi tigi, ko kanko e waɗooɓe vidéo ɓen fop, ko kanko ɓura suiveede. Ko kanko ɓura ƴewteede, maakuuji makko ɗin no yahude, hiɗi yottaade ka woɗɗi, millionji, millionji yimɓe no yiwde. Ka live ji makko ko waɗata kon, ko fanɗi o 200 000, 300 000 vues, nde yontere nden timma vidéo kala fayda ara yewti 300 000 vues, e hoore taƴa tokka on kan, mo ndaarɗa taƴaɗo tokka o, ko 50 000, 30 000, 70 000, 100 000 vues. Haray vraiment, ɗen toraniimo cellal, ɗen toraniimo keɓal, ɗen toraniimo toujours tabitugol fii no goonga kan ñiiɓira e leydi ndi, wakkilo on soobee ɗon, hara jaɓaali naadude hoore mum, sifa ko Asilo King en, ma Baylo Tokorang en, Akkadaso en ko naadi hoore mum kon, jogitoo hoore mum, ka men jogiti hoore amen ɗon, annda ko ari wo feƴƴay, teddungal ngal heɓoyto, kono non ko si o tigi yeebaali avenir mum on, hawjere moƴƴa, al ajal min ash-shaytan, hawjugol ko e geɓal seytaani jeyaa, aray ta gooto hawju, ta gooto miile, mo bee yo tabitu, wakkilo, ñande goo tun, goonga kan aray, inchallah. Haray woɓɓe kadi addiiɗo vocal ɓe heɗii ɗo wo Oustaz mon ɓeya, iɓe yewta fii Sierra Leone, ɓayru kamɓe ɓe wola fii taarikaaji aduna on buy, Hiɓe jonna en haqqille ko jonna ɗen kon en fow. Wondema ko Allah lamminta. E ɗon anndi noon min mi jaɓaali ɗum ɗo. Habbolan, habbolan fi Allah. Habbo to ami gayna vidéo on ɗo. E ɗon anndi min kala ka wiya démocratie. Ko halda wondema ko jama on suɓoto, habbolan noon fi Allah. Habbo mi heɗintina o vocal ɗo. Jooni mi feƴƴinde vocal on taw parce que on lanɗo ɗo no faala lan sonji. Ko to Tayru, ko wonan ɓen depuis Australie, kono noon ko fulɓe kempu. Ko kamɓe Sierra Leone on, yimɓe rimɓe. Ere partage on. To e jam, ɓe ma fof ne jam. Allah taw ɗum. Aya kusilan téléphone. Immo, yawto. Ko fiya kadi ko honɗum waɗi? Kusilan téléphone, mi lanjet. Ɓe on waɗde kon. Abbo, ami gayna. Abbo, ami gayna, jonde. Ɗum ino tawa ko sonji, yimɓe ɓe lagine ɗo. Addu ɗo, si mi gayni, mi jonnete joni. Ɗe balɗe ɗo ni, ko heccanki sikkilan. Be mi yawa waɗa ɗum on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, musidɓe. To e jam, ɓe ma fof ne jam. Allah taw ɗum. Hannde mo wala yewtere ɗo, ko fiya affaire ko honɗum waɗi. Ça fait contribution ko ɓe on waɗde kon. Yimɓe ɓe tata no jenteede. Ɗum ino tawa ko sonji, yimɓe ɓe lagine ɗo. Ɗe balɗe ɗo ni ko heccanki mi sikkilan jento ɗo, ɓe honno wiyete ko Oustaz Mombeya. Haray ɗa anndi ɓe koy. Haray ɓe yewtiri fi affaire laamu ngu, fi affaire laamu. Ɓe yewtiri wondema ça fait ko Allah lamminta. Haa ɓe waɗi exemple wondema Sierra Leone fodde sanko o fuɗɗino ko burude o filla ko capital o laamaaki. Tijjan Kaba feƴƴinino, yo Allah yaafo mo. Yaafore mo yaafaɓe, yaafo ñande kadi ƴettita en. Tijjan Kaba itto e Angleterre o adda lammina. Ça fait hiɓe justifié wondema si Dumbuya no laami ma si goɗɗo ko no laami ko sabande ma ko Allah muuyi ko noon Allah faalira ko ɗum waɗi so laami. Sina ɗum hay sa ƴetti Allah ko waɗɗa ko waɗɗa laamatako. Mi jenti ɓe ɗo audio min tawi ɓe ɗo. Ɓe jangi koy ko ɓe annda tarika Sierra Leone, ɓe annda ko ɗum waɗi Fodé Sanko waɗi gere. Fodé Sanko waɗaari gere fi yo laamu. Hay si tawi noon par après o ndaari tawi possibilité no woodi, o engagé ke fi mum. Kono naa fi ko ɗum waɗiri gere. Fodé Sanko ko waɗiri gere, ko moneji ko wonno waɗde Sierra Leone kon. Jagguji ko wonno waɗde Sierra Leone kon. Gouvernement dictature, laaminoɗo duuɓi 24, duuɓi 24. Ɓe laami, hari ko APC on tuma, duuɓi 24, Seka Stevens laami haa o gayni o jonniti, Momo, Joseph Saidou Momo, on no kadi laami ɗon haa, ça fait partie gooto duuɓi 24. Ko contre ɗum Fodé Sanko waɗiri gere makko ɗe, wonaa fi yo laamu, ko o wi'uno. Ɓay tun moƴƴanta fof, jooni o bonan fof. Kanko wonno ambition makko ko nanngugol miinji ɗin. Haɗina, ça fait gouvernement heɓugol capacité signingol yimɓe contrat, société ji, adunayankooji argol signa contrat, golla ko miinji. Ko ɗum wonno objectif makko on, ko taƴugol ɗum, bonna ɗum. Ça fait si tawi moƴƴanta en fof, yo bonan en fof. Ko ɗum wonno gere makko ɗen. Ko min jogoto miinji ɗin. Ɓay ko toon hoolorɗon onon gouvernement on. Min jogo miinji ɗin, min jogo leyɗele ko miinji ɗin won toon, ko jama ngo woniri toon, min jogo toon. On tuma min ndaara ko honɗum waɗo toon. Min golla miinji ɗin. Ɓay ko toon hoolorɗon onon gouvernement on, ɓay ko toon communauté, ça fait arooɓe signa contrat fiyargol, gollugol, ko leydi ɗo ko sabane man ɗum addata ɓe ɗo, min gere, min taƴa toon, min jogo toon. Hara goɗɗo suusta arde, on goldata e gooto, naɓidata e gooto. Ɓe resi sile waɗugol ɗum. Donc, ko ɗum wonno ambition maɓɓe. Wonaa fiyari ko fii wiigol yawgol jatta capital, laamu. Na ɗum wonno objectif maɓɓe on. Na ɗum kadi ɓe waɗiri campagne. Ko wondema miinji ɗin, ɓe ngera, ɓe ngera haa jogoɗen miinji ɗin. Ɓay ko ɗe jamanje ɗo gouvernement hoolori, ɓe ngara hende ɗen jogoɗen ga, jogoɗen jamanje ɗin enen kadi, hetten keɓe men ɗen. Leydi moƴƴat, leydi ɓay tun, ɓeyni ko kamɓe ɗum halortandi. Hay gooto halortandi. Ndi yanda, moƴƴantaɓe, ɓay tun ɓe ndi moƴƴanta fof, moƴƴantaɓe kamɓe kadi. Ko ɗum wonno, sabu ko Fodé Sanko waɗiri gere makko ɗe. Wona hari ambition wiigol mi waɗa e gere, haa mi yaha mi jaɓa laamu, mi laamu. Wona ɗum wonno objectif makko on kanko. Kono ko mi nani ɓe sifo ɗon ko ɓe ustaasi ɓe, ça fait ɗum ɗon fof wona ko wallata, findingol hakkille yimɓe. Yimɓe o, ça fait yimɓe ɓen duwaka waɗede ɗum ko koye maɓɓe. Ça fait no yimɓe ɓen hollira noon fii diina e fii sabuuji ko waɗata. Ça fait lagine ɗo ko ɓenndata ko Allah jonnata laamu, ko Allah jonnata laamu. No ɓe woni hollirno yimɓe ɓen, waɗa ɗum ko hakkille yimɓe ɓen. Ɗum heno, ɗum o alaa wallude, ɗum alaa wallude, ɗum ko lorra noon. Ɗum ko lorra noon, parce que ko ɗum wi ko, ça fait ko pottingol, sabuuji ɗin, pottingol sabuuji ɗin, wondema hay ça fait a waɗata sabu haa waawa wonde. Allahu akbar. Fodé Sanko o waɗi ko waɗi kon fof, ɗin sabuuji ɗon fof kono o laamaaki. Oɗa hay fu so waɗalo inni ko ari laamike. Ko sifa o mentalité, sifa o mentalité, ko mentalité ɗanninowo yimɓe non. Ɓeele ustaji ɓe ko janngo ɓe moƴƴe, ɓe nanay, ɓe jentoto, ɓe wolay fi taarikaaji, ɓe wolay fi science, ɓe wolay piiji buy ɓe ko jannguɓe, na jannguɓe tun fi affaire diina tun. Ɓe ko jannguɓe fi affaire haajuji adnayankoji. Kono sifa ɗi waajuji ɗon, min mi innay ɗi waajuji ɗon wona waajuji ɗi ɓe duwa waɗude hakkille yimɓe ɓen. Ça fait si ɓe waɗi waɗde ɗum, ɓe pottinay, ça fait ɓe alaa feŋude hakkille yimɓe ɓen wonde makko woni wo sabu no woodi. Ça fait sa waɗi, ko ya waɗu sabu o, wona tu ya habbo tun ko Allah lamminta. Sifa ko ɓe wiyata lagine ɗo, goɗɗo ƴetta finkaari. O yaha, o gera ko gerete kon fof, haa o laamo, yewtoɗa men, wondema o wayi an, ko ɓay tun ko Allah lamminta, ko ɗum waɗi so laami. Ça fait ko ɓe yimɓe ɓen anndina wondema kala ko waɗata sabuuji ɗi no woodi. Wona amen minen sabuuji ɗi, nga jotta ko to wiya, o, ko Allah lamminta, jooni joɗɗen fanken. Jenti ɓe ɗo, jenna on nde yewtere maɓɓe ɗo nde ñande, ɓay tun a anndi, wolo Facebook wolay ko faala o. Si tawan hara ko débat nun, hara ko e groupe on yewtire, si fantana ɓe taarika foti sanko. Ko honto o iwri, ko honno o wonno, ko honno waɗi haa o fuɗɗi gere Sierra Leone, ko honno waɗi campagne makko gere ɗen, taarika mum fof no woodi. Gila ko fuɗɗi haa gere ɗen lanndi, non fof no woodi. So, min sifani ma ɗum ɗo tun, parce que waɗi sifi ɗum ɗo, ko minen ɗo Tola, frère Tola. No sifo ɗo fii ko waɗi Sierra Leone kon, e fii wondema ɓe waɗaala e pineeri sunnaaka e fii waɗaaka, ɓe jenti tun, ça fait ko yewta e groupe ji WhatsApp, yo ɓe fermu magasin ji maɓɓe ɗin, ɓe darnu golle maɓɓe ɗe, ɓe darnu fuurji bireedije ɗen. Ça fait ɓe darnu golle ɗen fof. Wo kono noon tun waɗa solvi, tawi faamondiraama. Wonaare e ballita tawi faamondiraama. Awa, ça fait sabuuji ɗi waɗa, sabuuji ɗi waɗa, jooɗaaka tun fanka. Si ɓe jooɗaaka tun fanka, ɓe ƴettane ɓe moɓirnooɓe, ɓe ƴetta ɓe naɓa ko keerol to ɓe ɗumanno, ɓe awkoya ɓe ton. Eyi. Jogito ɗon fusaama noon nani. Haray on nani banndiraaɓe, on nani maaku koto Tahiru depuis Australie, Fulɓe Kempu. On nani hollande maɓɓe nden ɗo ko Oustaz Abdallah Mombeya woni ko ɓe heɗiti. Tawi ɓe waɗde en lavage de cerveau enen Fulɓe Lagine ɓen, e hollugol e wondema e ko Allah lamminta. Ɗon anndi noon min kala ko halda ko démocratie on lamminta, haray min mi jaɓa wondema ɗon ko Allah tigi woni lamminde. Si wiyaama tun ko yo yimɓe ɓen suɓo laamotooɗo on, min mi jaɓi ko Allah jeyi laamu ngun. Kono laamu ngun Allah halfini jamaa on. Ko jamaa on suɓi wo, ko on ɗon laamoto. Haray ka hoore leydi ɗo, ka wi'a ko suɓagol wo, haray vraiment ko jamaa woni halfinde laamu. Ndaare ko feƴƴi Gana ɗe balɗe. Laaminooɗo waɗi mandat gooto. O artiti, o présenti, vota, ndaara majoritairement kanko gañi. O endike laamu. Ko on bo halfini mo laamu ngu, ko jamaa on. Jamaa on halfini mo laamu ngu. Haray laamu ngun ko e juuɗe yimɓe ɓen ngu woni. Ko e juuɗe jamaa on ngu woni. Si Allah non elti jamaa on ɓe wonanii ma, a weltanto Allah goy. A yettay non jamaa suɓiiɗo ma ɓe. He, ittu volume o. Haray ko ɗum, bandiraaɓe. Haray li kulli shay'in sababa. Huunde fof no mari sabu. Hay fii oo ɗoo Zalqarnayn mo Allah yewti fii mum, "Wa aataynahu min kulli shay'in sababa." Taway piiji ɗin fof no mari sabu. So o yii miɗo jooɗii kam jooɗii ɗo, ko anngal sabu. Si sabuuji goo jooni kelɗuɗi yalti, mi feƴƴay kam mi woni ɗo. Ndaaree ngurndan ɗan. Ndaaree ngurndan ɗan. Ndaaron ko feƴƴi kon Amérique ɗe balɗe. Donald Trump. Média Occident fof waɗi mo diabolisme. Yaha votugol. Kanko e yummiraw ñannin ko. Mais o gañi. Ko jama on halfinta laamu ngu. Ko gonga aya jari, "Qul illahumma malikal mulk." Ya an Allah joyi ɗo laamu. "Tu'til mulka man tasha." Ko honno Allah okkirta goɗɗo laamu? Windangol ma wonde ma laamoto. Allah tagi ma, windi wonde ma an aroye laamoɗa. O windanima déjà aray e laamu. Kono non a wawata wonde jama on suɓo ma, halfina ma jullere laamu. Joɗɗa wiya, "No, min na onon goɗɗo lamminimi de, min ko Allah lamminimi." O oye. Kan non sellata. Ma naadugol e hakkille jama o, kala laamiɗo, ko Allah lammini mo. Kala heɓuɗo jawdi, ko Allah okkori mo. O oye. Piiji ɗin fof mo be no memminde sabu o. Mo be no memminde sabuji ɗin bandura. Ɓe laami, ɓe lagine fewndo ɗo. Ɓe jooɗotono ɗon ɓe inna ko Allah hokkata laamu. Wi on si ɓe laamotono en, ko ɓe laami en ɗi duuɓi tati ɗo. Alpha Condé, yoni exemple. Alpha Condé ko élection yaha. Kono fop no suti laawi ɗo rewri ɗin ha o laami. Haray buy hande e men hakkille mum fof bonnama. Lo'inama ha konnguɗi, surtout yimɓe ɓe ɓe hooli wawla ɓe ƴetta ɗum ko jaman e kamɓe. Ha ko Allah lamminta. O wi ɓe naati histoire fode sanko. Mo ɓe anda objectif, mo ɓe anda vision mum. Ɓe naatay kadi ɓe wawi natude fi Savimbi, docteur Savimbi, depuis en Angola. Felli duuɓi 20 e goɗɗum o laamaki. No wodi waɗoɓe cippiroji, hara wona fi laamu ɓe ɗaɓɓi. Ndaare ko woni feƴƴude Siri. Ndaare ko feƴƴi Siri, piro ngo duuɓi 7. Piro ngo duuɓi 7. Fi kala Basari wi, kono renseignement kala ka arme woni, o jonni Israël. Israël ari hande bombardi parti ji ɗin fop e leydi ndi. Kala ka tawata arme man no waɗi, ɓe munci fop. Fi ɓe rebel ɓe ɗo, si ɓe ara poɗondirde, ɓe nantondira, yo taw doole fu so ala. Hara piiji ɗi no mari sabu, ɗe mari ko wiyete kon droit e wakkila e tinnare e piiji ɗin fuu. Sierra Leone ɗo ɓe holli e wondema o décret mo laamu ngu waɗi, o waɗiraka dey ni na ni, ko wakkilare waɗi. Ko sabu nanangol maɓɓe maw maɓɓe ɓe. Mi yimɓe no ata kam mi. Fii ɓe patron ɓe wara ɓe Oustaz Ceerno Hasmiu, e o patron jo nangaɗo ɗe balɗe kadi kidnappa accitoya. Yimɓe no ata kam mi souvent e commentaire ji, hadi mi wowla fii ɗum. E min ko landal gotal mari. Ɓeɗo fof ko commerçant. Miɗo landi on jaabo ɗum. Ɓe fof ko Madina woni. Ene Madina fermi, fii ɓeɗa warama, landi on jaabo ɗum. Ɓe ɓe Tropics ɗo addoɓe si Tropics ko kidnappa ɗo. Madina goɗɗo fermi magasin mum, fii kaari nangama. Awa acce, so e tola ko o vision ɗo jogi. Mo andi noon o waɗa e batte. Par ce que aduna buy, cippiroji buy yimɓe waɗiri noon ɓe heɓi ko ɓe faala. Enen noon, na teddungal ɗaɓɓude. Buy no sikkude ko mbuuɗi. Si heɓi mbuuɗi, ara heɓi teddungal. Ara yen andu wona ɗum woni teddungal. Koko Sierra Leone fulɓe ɓen hande heɓi ton kon, ko ɗum woni teddungal. Wonugol tata way, leñol mum ngol cibletaake, ngol tooñe, ngol waɗe ko boni. Ko ɗum ɗum. Haray on prépare ndobbo kon, meɗen arde mon ila janngo haray ɗum wugama dolle dolle. Eɗen mari ɗo ko fandi fandi o 3500 gasa ha 4000 kilo. Ara ɗum kadi ko sa'ade wuga. Haray ko e watta ila wonon pré sodugol. Hanki min kadi seeɗa ni goɗɗo elanmi koyngal ngal ɗo. Seeɗa ni. Wallahi ko ɗum hande ila weeti mi yaltaani. Ala na wona na. Imo hawji e laawol ka daral ɗo, acciti laawol ngol. Miɗo selande mo. Ko duwa devirde lan toon, ɓay mi yi o weeni makko, min accu mi woncito yande. Acciti ko weeni. Jooni noon, tawi mo dogude, o fuɗi selde tun. Kam mi woni yaarde toon, o yaari toon, ale o hocci, o acciti moto makko on. Moto on ari. Ko Allah faabi lan ɗo, duwa e sadaka, billahi. Duwa e sadaka. E ɗo helan min ngal koyngal ɗo. Mana, mana comme ça. Mana, mana. E non jooni ɓen jooɗiiɓe no yeeya dammi ɗo fof. Fuɗɗiimo kam, sonkande ko kanko waɗi erreur on. Ɗon anndi tun payle men ɗen. Nandi fof ko dekkayɓe ko bonnata hakkil. O fuɗɗi ñaapatarannaade. No grand a barmaali yaafano min ne yaw yandi. Yaw. Hay si mbarmi kon wawanɗami. Moto on ko luɓaɗo hay na an jeyi. Seeɗa ni, helanmi koyngal ngal. Banalement comme ça. Miɗo yuri jokkere en ɗa. Seeɗa ni. O ɗo helanmi yanki. Min kadi koyngal nanal ngal ne. Koyngal nanal ngal. Kono alhamdulillahi, wonaali grave. Wonaali ko tiiɗi. Haray ko ɗum ko ye wakkilo. Ɗuyten faale mbuuɗi on, suɓoɗen teddungal ngal. Ɗuyten faale o mbuuɗi. Mbuuɗi jonnata teddungal. Ko jonnata teddungal wo ko organisation solide. Si tawi noon yimɓe, woni yimɓe, ɓe alaa wiyeteeɗo, "Waɗee ɗum ɗo," ɓe waɗa. "Accee ɗum ɗo," ɓe acca. Haray ɓe noon, ɓe fokkita nulle part. E kadi noon, kala sikkuɗo Allah no mari haaju e sifa ɓe yimɓe, Allah alaa haaju e sifa ɓe yimɓe. Si faalaaɓe toona e juuɗe ñande ñande, "Allah wallu men, Allah hokku men laamu, Allah hokku men teddungal, Allah jonnutu men hoore amen ndi leydi." Allah aray no kirɗa on. Comédie wonɗo. Ko ɗum hannde, min si mi ndaari Fulɓe Fuuta ɓen. Hannde na leader parti politique Fulɓe Fuuta ɓe anndi. Ko guide religieux. Sifa Khomeini en Iran. O jooɗi France, o sappi fof jokki. O arti e leydi Iran ndin ko lanɗo. Ɓayru mo anndi Amérique Occident no cukki ɓe, o wi gasi menen men wona e dow. Ko menen aynata laamiiɓe ɓen. Ley o men waɗa e démocratie. 4 ans dey kamɓe. 4 ans kala ko élection. Ko Amérique woni waɗde kon, ko ɗum woni Iran. Iran ko kartal woni lamminde. Na coup d'état, na wippagol laamu. Ko élection yayte vote, gañi ɗo laamike duuɓi 4. Renouvelable une seule fois. Allez, ticket. Khomeini. Awa hannde Pullo Fuuta ko hannde, ko guide religieux. So wi Pullo Fuuta fof waale ka leydi, hannde mi o yalti ɗo, so wi fof yo waalo. Pullo Fuuta ka woni o waalto ka leydi. So wi fof yo imo, fof imo. Ni ni ko ɗum hannde. Ɗum pet. Kono noon ɓay tun suɓike yorere hoore. No faamirɗen diina ñoloma ñalama. Enen e tana en jiiɓay. Mo be jokki haaju mum. Nde Pullo Fuuta faalama jiiɓude wo, o bonna fiima wo. Yiya lo'ere nde wo ko nde waro inma jokku haaju ma nani. Jokku haaju ma. Hendi information ji ɗo. Tata ko wonɓe kalla. Ɓe na ndi leydi, ndi leydi e marsata. Ay, arɗo wo ko yo jokku haaju mum profita. Eyi, ko ɗum nanta cadre ɓe halfinaaɓe poste uji responsabilité e leydi ndi ɓe innama, ndi leydi ko ni, ala feere. Mo be koye jokku haaju mum. Pour quelle raison? Min miɗo halfine poste ministériel, ma ɗum directeur, ma huunde mi jokka haaju am. Na mere ko ɗum waɗi min ala laawol, min ala courant suffisant, min ala ndiyam, eau potable, min ala ko min ñawndo. Laamiɗo o ko haaju mum jokkata. Halfinaaɗo poste ministériel o ko yo jokku haaju mum e ndi leydi. Halfinaaɗo o. Gooto pet jogo plus de 20 000 hectares. La ilaha illallah Muhammad. Ko honɗum onon ɓe wonɓe yawde? Gasa noon men mbay men feƴƴaale collège ko ɗum. Onon waɗuɓe lycée, waɗi université, ko honɗum wona ɗon janneede? Min a ndaara ko, ɗum ko lycée janngete, ka ko université. Wondema mo halfinaama poste responsabilité fii leydi fof, ko yo jokku haaju maɓɓe. Awa, yon anndu ɗo ko waɗi Sierra Leone kon, ko wakkilaare wonaa ɗo wondema laamu ngun ko yiɗi maɓɓe ɓe waɗi. O décret jaka waɗaaɗo ɗo, aray ko tinnaare jama on ton, nanangol mawɓe maɓɓe ɓen. Vraiment, yo Allah hokku en sifa ɗum. Tawata vraiment, yo Allah dande en ko feƴƴuno hottu Gine kon 2010, fanni Lagine no heddi, feƴƴuno Kurusa Sigiri, Manjana Kankan, o naye ɓe hokka e sakuji luppa ha maayi, yimɓe raɗa dogi arti tawi ala ka naata. Allah danda en sifa ɗum kono ko se wakkilike. Aray en anndu ko be heɓe mawɓe kelɗuɓe, tawata vraiment wona jokkooɓe haaju mum. Ko jokkooɓe haaju leñol ngol, ndaara no leñol ngol daɗira. Tawata tooñe ɗo si fokkiti, ɓe daranto leñol ngol. Si leñol ngol kadi tooñi, ɓe daroto ɓe inna accee dey on tooñi. Hara ko yimɓe kelɗuɓe, nananaaɓe, hara na jogiiɓe mbuuɗi tun. Ko ɗon woni problème men on. Ko ɗon woni problème men on. Ko hombo halfinte jama? Ko mo jama on yiɗi on. Mari goɗɗum ba, alaa goɗɗum ba, ko on halfinte. On kadi o daro fii jama on. Min miɗo lanndi mo Allah okki duuɓi 60. O duwaaka cippirde hannde kadi fii ɓeynguure mum, maa fii hoore mum. O ko duwa cippirde. So wata cippirande leydi fow, kono fii communauté makko on, ko ɗum o duwa daranaade, o ndaara. Ɗo min mi anndaa de, mi anndaa si ka université wonɗon janngude, onon cadre ɓe Lagine ɓe wondema mo halfinaama poste ko yo jokku haaju mum, ko yo wujju. Mi anndaa kon ton système ɗo. Laamu 11 ans, goɗɗo no halfina tun ministère o e nder 11 ans, jogo plus de 20 000 hectares leydi de capital dans son ville natale. Gooto pet. Koko on non Kolle wowla. Docteur Diané en wowlaaka. E docteur Kasori en ɗo wowlaaka. Ɓen ko ɗum o yiɓe ɓe jaɓata yaade. Ko ñande o wiya nawni ɗum ɗo muusude la. Ɗo no ŋattude la. Hanki jemma ndowru ŋatimmi ɗo. Ɓe jaɓata. O yi hande docteur Diané ne yato. Yato. Seeɗani o laawooɓe ɗo. Kono hakke on no tiiɗi. Billah hakke on no tiiɗi. E hari, il est libre. Mo ka makko ino waɗede programme ji no yaara o ñawndoro. E billah. Docteur Diané. E docteur Kasori. Ko hanki jemma ɓe yani mo. Jemma. Ciwli mo ni ni kam na hay ka clinique Pasteur woni, ko maison centrale, direct ɓe naɓi mo. Ele toon no heewi ni place ala. Ka ɓe weeruno ɗon fof no occupa. Tanjini Damaro yiltama toon, kanko kadi o yehi ɗon. Mi anndaa ɗon chambre woni kon disponible fewndo ɗo. Fii maɓɓe. Hakke on no tiiɗi. Billahi no tiiɗi. Onon noon wonɓe fewndo ɗo hule Allah. Acce, acce halfinegol laamu. Innon ko haaju mon jokkoto. Acce. Ye 20 000 hectares leydi. Ye. Non. Non, no hawni. Ele ɓe fof ko vision ɗo. Kala jannguɗo hendi poste um, ko o idée ɗo o mari. Accu mi ƴooga. Accu mi ƴooga. Et puis, quelle fierté goɗɗo heɓata e ɗum ɗo? Goɗɗo si golliri ni, quelle fierté mi lanndi on jaabo ɗon mi. O tigi wata wonde ngurdam mum, o waalo o ɗaano, o fija o jala, himo anndi ko jawdi fof ko woni ƴettude. Ne e ɓiɓɓe men ɓen, ɗen tawa non ngoy, ko goonga e nawa men mo be yo waajo ɓiɓɓe mum ɓen. Mo be yo éduque ɓiɓɓe mum ɓen, fii o ko ko hawta. Fii ko wiya Gine ko ko hawta. Mo be yo renti geɗal ɓe mum ɓen. Be renti ɓiɓɓe mum ɓen e memugol jawdi leydi, jawdi État. Ha ko l'argent de l'État. On est tous, ko en fof. He mawɗo. Ñande daroyɗe yeeso Allah compte rendu on kondo fili heɓete bandiraawo, dogu reedu nangay ma. Sa yetta l'argent de l'État ko fof jeyi, ko fof jeyi, kono koye waɗe fii fof, wiyaaka an tuya ƴettu. L'école guinéenne enseigne les enfants à se soumettre au dictateur. La Guinée appartient à tous les Guinéens, mais c'est nous les Peuls qui doit prendre nos responsabilités. Non, min ko wonɗen yewtude ɗo, ko fii ko feƴƴi Sarlon ko. E fii kadi ko ko jawle. Laamu duuɓi 10 jaka. Jaka goɗɗo tun no waawi halorde 20 000 hectares. Duplex ji partout. Compte banque ɓuri jowi. Jogo école ji. Jogo ko wiyetee kon geseele. Jogo ko wiyetee kon ferme ji. Jogo milliard ji jawdi kañum tun. Tawata Allah ko seede wona salaire. Ene jaka cadre Guinée wona salaire ɓe abbi. Fonctionnaire ɓe men ɓen jaka. E jaka wona salaire on tun ɓe habbi. Min mi sikkude mo naati fonction publique, o jonnama poste de ko yo laamu ngun kippu mo, o heɓa oto mum, o heɓa cuurum ka o naata. Min mi sikkay, Kun kadi cuurun, hara ko cuurun laamu. O wona ɗon, o wonda e ɓeynguure makko nden. On faamude? O heɓane oto on service, suudu service. O yaha o golla fii fow. Lewru o yoɓe coggu hakke. E kon ko o yoɓetee ɗon, o ɓucca ɗon, o heɓana hoore makko cuurun, ko darna sera ɗa fii ñande si o yehi ka retraite, o yaha o wona. Mi ari ko ɗum mi sikki. Mi jokka Lagine na salaire ɓe abbi. Jokke. Ɗum ɗo ko an ko mi accaali ha yeeso Allah, iɗen amama Allah ka darngal. Ko ko wonno men haɗude, men yaha e Sénégal ɗo ko yo men ɗaano ha men wote, bisje ɗen, si wona men hawru e dodan, a yiyata otowal no giggito. Guinée Bissau wiyede Guinée Bissau. Côte d'Ivoire ka wowlaka laawi, ndaygu, hettare. No menen ɗum ɗo meɗen tooña Allah. Mo bee no janna fikra bonɗo, mo bee no faamina faamu ñolɗo. Wondema tampere Lagine nden, koye menen Gine yimɓe ɓen nde woni, ko Allah muuyi, ko Allah windani men, men tampay. Nde yeeso makko awa. Hande yahoyde yeeso Allah o anndoto. Si tawi ko ko men wuuri ɗo, si tawi ko kanko muuyani men ɗum. Si tawi woɓɓe wona responsable ɗum ɗo, on tuma anndoyto. Jooɗagol ɗannina men serwoji ɗin, ɗannina men. Ko to pet heɓa beelol, beelol. Halorgol 20 000 hectares. 20 000 hectares. Lagine noon ko 247 000, mi annda superficie, no fayi ɗon seeɗa, 247 000, si mi fayaali. Leydi men ndin fof. Jooni noon gooto tun hen ɗo 10% fayda. Jokken. Ɓayle fof ko en julɓe. 99% jooni Lagine ɗo ko julɓe. Ino sarlo wayten. Hay iwdi foore ɓen hannde ko julɓe. Wona ɓe nomeede ɓen fof ko salligotooɓe juula, fewta qibla. Ɓe anndi ɓe maaye. Gasa noon ɓe sikkiti si ɓe etto e golle maɓɓe. E kadi éducation civique et morale on, ɗum ɗon muli ka jande. Nde ɓen alaa ka ne'eɗe. École on alaa en ne annde, en alaa newde. Sina ɗum, goɗɗo hana heɓude beelol, ƴettugol ko Guinée en fof hawti, ñaama. Hana heɓude ngol beelol. Naam, ɓe Abidjan. Bonsoir, vous allez bien? Oui, oui. Mamadou Bailo. Mamadou Bailo Diallo. C'est ça. Vous avez envoyé un texto commande 30 en réparation, oui, c'est ça? Oui, oui, c'est ça. Est-ce que le téléphone, vous l'avez récupéré? Oui, j'ai récupéré. Est-ce qu'on a bien réparé? Vous êtes content? Très bien, 100% content. Ok, donc de 1 à 5 là, vous notez à combien le service alors? 5. Si vous... 5, ok. Est-ce que vous avez payé pour la réparation? Oui. Vous avez donné l'argent pour réparer? Oui, c'est le touche principal là qui était gâté. Donc vous avez payé pour le Tecno Camon 31, c'est ça? Oui, oui. Ok. Et quand vous êtes venu là, est-ce qu'on vous a bien accueilli là-bas? Oui, oui, c'est mon homonyme, il m'a bien, bien, bien accueilli. Très bien. Ok, donc de 1 à 5 là, vous notez à combien la personne qui vous a accueilli là-bas? J'ai noté 5. Ok, donc de 1, vous notez 5, c'est ça, hein? Oui, oui. Ok. Est-ce que vous allez recommander ce service-là à vos amis, vos collègues autour de vous? J'ai fait déjà même une vidéo live pour recommander tous mes amis d'aller là-bas. Vous avez fait une vidéo live? Oui. Ok, c'est noté. Et donc, votre recommandation de 0 à 10, vous notez combien? Je note 10. Ok, c'est noté. Donc, merci beaucoup, monsieur, pour votre réponse. Passez une très belle soirée. Merci, au revoir. Merci, merci. Tecno from Tecno, no, it's good, eh? Ara, je vous recommande Tecno, hein? Tecno, kala problème heɓuɗa ɓe réglay. On yiɗo ko Abidjan noddi lan ɗo. Cercle maɓɓe watta e ɓe téléphone ji ɓen. E ɓay téléphone on heɓi problème ɗo. Mi yawno ɓe, ɓe réglal lan, ɓe watti ha moƴƴi. Ko mi yanono ko accident ɗa. Tout est réglé. Vraiment, vraiment, c'est cool. Aray noon mi yahay min e kanko TikTok ra mi waɗa vidéo ɗon pour vous montrer ça. Ɓe Conakry ɓe ga, en cas de panne, aray ɓe nodday. E ɓe réglana. Aray commande dokko kon préparé, meɗen wugude hannde kadi ko ɗum men heddori. Koko min ni on kon ko seeɗa goɗɗo helan mi koyngal ngal hanki, ko ɗum waɗi min hannde miɗo jooɗi ɗo, miɗo yaltaali fayda. E ko ye wakkilo, yiɗen pulaaku ngun, yiɗen pottal ngal. Ɗaren ko honno enen kadi heɓirte nananaaɓe. Parce que ko ɗum ɗon pet sonji en. En alaa gooto mo nanante, en alaa gooto. En alaa kadi jokkuɗo fii men goy. Ko ɗum ɗon woni problème o. En alaa. So on yi'ii ɗo hakkunden Allah, communauté wa oɗo e njanɗude, tawata ɓe alaa jooɗotooɓe fewja fii maɓɓe. O jamaa men, ko honɗum ɓe duwa waɗde? Kono mawɓe men ngo arii ɗo, en yi'ii deftere nde ɓe windani en Canada. Min e maɓɓe min yewtuno, ka mi wowli fii hôpital on, e 2020, 2020, min e maɓɓe mi heɓuno sabu maɓɓe, min waɗi conférence call. Ɓe sifanii lan fii nden deftere. Kono ɓe seenike ka men, ka coordination nga, fii mum wowlaama seeɗa, ɓaƴƴinaama wondema fii deftere nden. Ko honɗum ɓe windani en? Ko plan de développement, ko étape jooni ɗi jokketen fii en heɓu ɓantal, waawen progressude, tabiten ka men, waɗen ɓantal moolanaangal. Ko jannguɓe non, ko yiiliiɓe non, ko annduɓe piiji buy. Kono ko ɓuri hulɓinaade, ko ɓuri hulɓinaade, sifa ɓen ara ɗo, ɓe noddataa men sifa amen menen. Anndele, ko menen koye pay koye sifa, les blogueurs là. Wallahi. Si tawi hannde ɓe faalete piiji ɗi yotto au fond, ɓe hoolortaa médiaji ɗi. Ɓe hoolortaa ɗi médiaji few. Ko menen, menen koye pay ko jogi koye page woy ndaareteeɓe 50 000, 100 000, taƴa tokka en. Ko menen ɓe noddata. Mo bee huɓɓina téléphone hum mum fewtina e maɓɓe. Aduna on fof yiyay. E nder leer gooto, hara pullo ka woni o humpitike fii mum. Kono min lanndaaki le njoddi ɗum. Menen min lanndataa njoddi fii ɗum few. Kono ɓe seenike ɗo, mi yi'ii ɗo yewtere maɓɓe raɓɓuɗunde, no gundeede. Fii ko honno waaweten yahude nden taaɓande. Ko comme si ko constitution ɓe windani en. Constitution non no fii développement. Tanjini non no himmi moƴƴa fii o demal. Jallo wo Tecno ko muus hoore. Hakkunden Allah, miɗo mari Samsung ɗo. Wattanɗo lan on kadi mo mari iPhone. Kono a yiyataa mo jindida e mum, ko Camon 30 ɗo o jindata e mum. Min kadi le, ko kun ɗo tun mi yaltidata e mum. Puissant ɗuma on ko gaa mi waɗi. Hoyi haa hee no foygiti, charge on min numa ɗo, Jallo, ko e nder 10 minutes. Sa branche mo ɗo ko frrr heewi. Si heewi kadi ñallal ngal fof to a jogoto gollira. Ñallal ngal fof. A connectoto, a ndaaray ko faala, hein? No hayfi, 250 ɗuma ɗuma. Écran kam, écran e top. Tout, y a aucun souci. Aray menen ɗo meɗen weltani Chinois ɓe. Tecno o. Eɗen weltani ɓe. Aray noon ɓe prépari Tecno 40, Camon 40, ɗin ɗon noon no laba. Non, c'est des sophistiqués. Jaka ɓe moƴƴinay téléphone ɗo wona duuɓi 5 fayda jaka so yalta e ka marché, ma duuɓi 3. On Camon 40 ɗo min no, woɓɓe no déjà no jogii mo. Kamɓe gollooɓe ka service ji ɓen, ɓe jogii Camon 40. Ɓe jogii Camon 40. Ko kamɓe addante partout dans le monde ka woniri, ɓe jonne, ɓe utilisa taw, ndaare erreur ji ko woni e mum, ɓe rectifia. On tuma noon si ɓe yaltini ka marché. Ɓe yaltini ka marché. Haray vraiment, min ɗo, o yi hari ɗum ɗo fof lancitike. Hein? Kono tout est réglé. Kadi ɓe anndi o enregistrani lan mo ka service hannde kadi oɗo ɓe anndi fii makko. Ayi ko kamɓe Abidjan noddi lan ɗo appel direct ka service maɓɓe ton. Hay ko Circular Service. Ko kamɓe noddi lan ɗo. Abba mi nodda tokaranki sami anndina mo. Ɓe hewti, ɓe noddi la. Tecno on no moƴƴi, no moƴƴi. Moƴƴani enen ɗo africain on few. Enen o iPhone. iPhone sina mi okka yerɗi mi jogii ɗin fof. iPhone ɗiɗi mi gollitiri, kono koye fof mi okka koye. Samsung Tecno on ɓurani men. 2000, ɗiɗo ni ko 2 millions ɗo min mi soodi. 2 millions. Ah, 2 millions. Spark 30 yalti ɗin non kadi ɓe yeyde ɗi 1 million. Ɗum kadi no moƴƴi. Grâce à les Chinois, hein. Hannde eɗen connectade téléphone no hoyani en seeɗa, hein. Kadi, ils nous rendent milliardaires, ɓe créani e milliardaire ɓe moƴƴa Afrique ɗo, les Chinois. Nde men yahooɓe sooda, adda, yeyta, ɓe no heɓude jawdi e fee maɓɓe moƴƴa non. Kon tun ɗum ɗo wela heɓude ari o accessoire ɗo. Ɗo falno kadi ɗum ara ferma, couvre ɗum ɗo ara bette sa yani bonata. Samsung Galaxy A55 est très bon. Ayna najidu tilkal kitab? Kitab? Min oɗo mo mi woni waɗirde vidéo ni ko Samsung ni S, ko S22 Ultra. Kono noon si pisolal ngal, mo mi yaltita tan, oɗo jooni ko ɗum mi acci mo ka suudu ka, ko ɗum connecteur taga mi ari. Kono ka yaasi fof aray ko ɗum jogi. E kadi je suis fier Tecno. Min noon ila Tecno fuɗɗi ko mi sooday ɓe. Ah. Piiji golle maɓɓe ɗe no laɓa. Hannde le, e nder plan mondial on ko ɓe cinquième, si kontama ɗo marque téléphone ji nayi, jowaɓo on ko kamɓe Tecno. Hannde ɓe jogii marché o moƴƴa non. Afrique kam vraiment, vraiment ɓe jogiti. Et puis, ils sont bien organisés. So yi Sinuwaajo gooto no sooda bananaaru 6 500 000 dollars. Vous pensez quoi? Ko ɗum tokoran oɗo wattuɗo téléphone o inni ka gollayno Conakry, Sinuwaajo on sondo o yiyay mo salligo juula. O inni, c'est quoi? Ko non o poco pacca, poco pacca ndiyan sondo, sondo. On tuma o inni mo, ene an taw an, ko non woni diina maaka? Hannde on no jaabi o inni, my religion is money. Ko kanko diina makko kanko mbuuɗi. Ɗum Sinuwaajo wi mo, patron o, wo kanko diina makko ko tammaaru, kaalisi, money, money. Wo enen hiɗen yurma mo, wo yiyay juulirɗaaji men ɗin ɗum no labaa, no foti, kono cuuɗi ka naatten ɗon aynay pakkeeji. Wo hiɗen yurma mo. On Sinuwaajo ɗon ko ɗum yeeti mo. Enen juulirde ko darne, labine, towne, kaarole, courant waɗe. Mais cuuɗi men ɗin fof ko pakkeeji. Lui, il n'a pas convaincu de ça de. Ele kamɓe Sinuwaa ɓen ɓe jogoto aduna o. Allah ko seede, ɓe jogoto aduna o. Fii on ɓe joganto aduna o, na fii ko ɓe julɓe. Parce que ɓe organise. Organise ɓe ka aduna ɗo, walla walla ɓe. C'est rien que ça. Kala organise ɓe, suɓi soobe, suɓi golle. Allah walla ɓe de. Allah walla ɓe. Awa Sinuwaa ɓen no arde ɗo d'ici 2030, ɓe hendoto aduna on de. Kadi non ko soobe. Billahi ɓe yiɗa foyle ma. Golle, Sinuwaa, ko ɗum min mi ndaari tawi na njanɗugol juuta ma ɗum a woni sarti. O tigi wona e soobe. Sinuwaajo on billahi o golle. Angola ko ɓe innayno men, pouco dinheiro, pouco trabalho. Ɓe inna petit argent, petit travail. Muito dinheiro, muito trabalho. Ɓe inna beaucoup d'argent, beaucoup de travail. Idéologie maɓɓe on, ko Afrique on doit jokkude. Parce que 1960 ari, hiɗen ɓuri Chine hettaade. Dans les années 1960, hiɗen ɓuri Chinois ɓe. Hiɗen ɓuri ɓe. Kono hannde, ɓe ƴetti méthode travail. A ɓaleejo le, surtout enen pullo Fuuta, ko ɗum duwaɗen naatude. Na njulayaagal de, ko golle. Ganndal e golle. Ganndal, golle. Jannga golla. Jannga golla. Produisa, moƴƴina, fabrika, sinca, innova. Ko ɗum wonata golle men. Sinuwaa ɓen ɓe gayni hendaade marché ji buy aduna on buy. Amérique no faalaa jattude ɓe TikTok. Nane, oh, Amérique ko feetuɓe. Jogoɗaa TikTok. Ko an jeyi TikTok. Aduna o fof hannde no hittini fii TikTok. Amérique hawto, "Ah, TikTok mon on dey menen men suspenday mo ka men ga, sinaa ɗum yeeyo men TikTok o." Facebook ko Amérique jeyi. Google, Amérique. YouTube, si mi fayaali, Amérique. Instagram, WhatsApp, kamɓe jeyi. Telegram on ko Russie. Kono mi yiyay ɗo médiaji ko ɓe boycotata Telegram o, surtout les Europes occidentaux là. Aɗa le Telegram o mo kelɗi. Il est bien sécurisé que WhatsApp. Kono Amérique, ko bandiji. Ini Donald Trump no faala hettude wo Canada, wo watta 51e état américain. Wallahi billahi. Ɗum noon, o wowluno aran ɗum ɓe sikki ko sama kala. Woodi député maɓɓe to, no, ko yawre ni, Canadien ɓe de immi, on faala men yawaade, ko no wowlirta ɗum. Ɗe balɗe ɗo kadi o tentini koy. O inni ko ɓe wono 51e état américain, sina ɗum taxe e piiji mon ni fort. Ƴeewa en ni faa be men jooni, ministre Canada. Awa jooni min waɗay ko Trump wi kon, hayo hendaaki laamu ngun tan. Ni, ni Canada, ɓe débloqué milliard fi sécurisegol frontière maɓɓe. Ɓe Trump ko bandiru. Trump o naɓay Amérique dow, hara wona kural o ƴetti, wona bombe o bugi, ko géray ko moni on. Andi si, himo andi filon international on, réseau fi mbuuɗi on. France ɗo, Emmanuel Macron. Allo, Emmanuel, wayi mi nani wondema, a famodiri e entreprise ji américaine fi moƴƴingol beere Mexique ɗo, naada Amérique. Awa bonnu contrat o nani. Non, monsieur le président, Trump watta waɗ ɗum acce. So waɗali ɗum, mi taxay on 75%. Non, s'il te plaît, s'il te plaît, président Trump watta waɗ ɗum. O inni ko ɗum mi haali koy. O inni awa gasi, awa jooni, monsieur, awa mi firti ahdi ni. Trump ko bandi. Ɗum le ko mandat makko arano. Mbuuɗi naate Amérique. Onon wonɓe Nicaragua ɗaɓɓe laawi no woniron égal. Wakkilo ɗon. Wallahi, kasa on heɓay mbuuɗi o mandat makko arayɗo ɗo. Wakkile moƴƴa. Jokkon soobe kala ko woni mere fi Allah taw yon. Buwatti taw yahu e ɗum. Na ɗum naɓi on. Ko gollugol e formagol. Kala ko tawata ko soobe yo taw ko ɗo wonno. Hollon kadi ɗo yiɗi Amérique, ɗo yiɗani Amérique. Ko ɗum waɗa toon ka fikra mon e ka ngandi mon. Ɗum famde. Hollon ɗo yiɗi Amérique, ɗo yiɗani Amérique. God bless America. Jokkon golle. Jokkon soobe. Discothèque. Yoloma yalama concert. Ɗuma. Ta goɗɗo yiyon ɗum onon rewɓe Nicaragua. Ɓe ala taw situation, ɓe ala kaydi. Ka jangete, ka formation waɗete, ka gollete, yo taw koye ɗi yiyete ɗo. Mo yenni nene mon e ben mon inna, "God bless you, God bless you." Accon mo ɗon feƴƴo. Andon caméra ji no partout. Gasa, ka mandat makko ɗo mbuuɗi ara e Amérique moƴƴa non. On 4 ans ɗo wakkilo ɗo gollon. Waɗon métier. E waɗon formation ji. Ƴettol ngal gandal artiron ka men ga ndaren. Kono no wurirte nga enen kadi ɓantoɗen. Sino haɓɓen, ɓe innova fayda, ɓe copie. Hiɗen andi ɗum, ɓe copie. En fof hiɗen andi ko copie ɓe wuuri. Haray ka tigi tigi, meɗen wakkilini on ɗum. Enen ɓaleeru ndu wakkiloɗen. Wakkiloɗen. Min kadi gasa 2050 nde naata ɗo. Hetten aduna on seeɗa. Kono noon ko golle. Gollay de. Sino waɓɓe ɓe ala ɗanade. Jemma ala, ñalorma ala. Hay wonɓe ka men ga ɓen wonɓe siiwude ɗi santieji. Wallahi ɓe ala ɗana. Sa ndaari laawol men Kundara ɗo, o 30 kilo heddiɗo ɗa. So yi pelle ko ɓe Sinuwaaɓe woni seekude. Ɓe seeka fello ngon, ɓe waɗa ngo kerƴi kerƴi. Laawol ngo ko ɗo rewata. Vraiment, wakkilo ɗen, wakkilo ɗen, wakkilo ɗen. Wonen sincooɓe, tawi wonu njulotooɓe tun dey. Watta wonu njulotooɓe tun. Dogangol makiti Dubai, dogana ɗo. Enen kadi waɗen nga ko dogante. Côte d'Ivoire, alhamdulillah, billahi production miɗo yiɗo vidéo wal. Banana, kamɓe Ghana, ɓe produit de banana, kappe, café, cacao, e manioc. Vraiment, ɗi pays ji ɗo ɗiɗi no wakkili. Jeunesse on ɗon no wakkili. E kadi keke maɓɓe on ko ɓuri hawnade, labe ɗo sa yehi, ñande mi yehi ka goɗɗo no yagege ɗo. Keke Côte d'Ivoire on no woodi? Inne yo. Hakkunde Allah, keke Côte d'Ivoire on, Abidjan on no woodi? Minne yo, awa ɗo Marseille woni. E tawi joni ko ɓe Abidjan ɓe waɗanta en keke ɗe ara ga ñaame. Ko ɗum ɗon le jonnay ɓe joni recette. Ɓe haaray joni, ɓe miijito, ɓe ndaara kono ɓe ɓantorta. Naatay. Kaɓɓoy, kaɓɓoy, addata ga, tawata hande, tawale no weli. Europe ɓe naɓude. Min ko mi ngalɗi ɗo, mi vidéo ɗo, tawi ko Mali no importa mango. Europe, tawata mango ore wotere, sa ndaari nde ƴetta 15 euros. Min, ya, Guinée en kam, enen meɗen e niwre tun. Hay sino woodi waɗoɓe ga ko seeɗa. Ala, système ji ɗin no, moyen ala, stratégie ala. Mali, mi Mali ɗo wallahi ɓe importa mango Europe. Mi kadi tawi ɓe formay sukaaɓe ɓen, Formation ji ɗin noon tawi ça coûte cher, no satti, yoɓaɓe jannama, kono mango conservité, importé, naɓe partout. Wona no mi wonirno Angola, sa yehi ka ɗumaji ko mango Espagne yata, mango marocain. Are yen andu ñameteji ɗin ɗo no tawa e ko jonnata économie. Chinois ɓen, ɓe suɓi gandal technologie ngal moƴƴa noon. Joni gurdam ɗam fof woni feƴƴata ko sina ɗum ɗo. E kamɓe kadi ɓe suɓike ɓe golle. Min noon Camon 30 ni, kono Camon 40 woodi jogiiɓe mo laɓe ɗo. 40. Gasa o yaltoyi ɗo wo fin 2025 ma 2026. Ila noon oya hendimo ɓurni hitande taw. E o le 30 ɗo neɓaali ko yalti. Oɗo neɓaali ko yalti. E jaka ɓe moƴƴinay, ɓe adda, ɓe jonna ɗumaji maɓɓe ɗin fop. Ɓen ɗon utilisa, connecto, darta programme ji mun ɗin fof, si yi ella, ndaara moƴƴa. Si yiyama way, c'est top. Awa, erreur honɗum yalti ton. Si erreur yalti, rectifié. On tuma no yaltine ka marché. Haray wakkilo ɗen enen ɓalejo on. Tawi wonu gollinteɓe, tawi wonu ɓeydanoɓe yimɓe économie. Onen Sinthiou. Hande Afrique en na près de 1 milliard population men. Hay si koyen produit enen ɗo, tun ko ñameten kon. Ɗum ko jawdi goɗɗo wata on sifana. Ko ɗo calcul en ɗo 41 000 tonnes maaro. Ko siya o woni addude lagne. Ɗum men tappi ɗo tawi ko 240 quelques milliards. 240 milliards e goɗɗum. No fayi ɗo ɗon. Ɗum ko jawdi sama kala. Maaro tawata ko metteten ɗo hakkunde men Allah e nder 3 mois ara en metti kon ɗon lanni. Ele hara ni, ni kadi ɓe engagé ɓe produisude. C'est ça qui me fait mal. Tata ni, ni ɓe produisude. Ɓe adda. Kon ɗo yoɓane passe. Ko taxe, ko yoɓane ɗo impôt, ko yalta. Ka douane ko yoɓa, ko yalta. Ɓe yeeya 5800 ɗo. Tawi ko 290 000, ko 5800. 5800. Ele bara bara ko ɗe balɗe mi soodi ɗo kilo 10. Kono noon, ko 8000 de. 8500. Harale ko rema ko lagine ɗo. Haray ɗum ɗon yen dartu ko production on fanɗi. Gandal ngal fanɗi. Jama on ɗen faala mbuuɗi jawdi moƴa. Kono en suɓike jooɗagol yeeya ko goɗɗo go moƴƴini. Ɗum waɗi milliardaire ɓe ɓe no fanɗi kamen lagine. Min ala milliardaire ɓe. Milliardaire fanɗi. Njula commerce wonugol tun an oɗa yeeyiɗa mi sooda mi yeeyitira ɗa ɗum ka alɗinta moƴƴa. Alɗinta sincugol ngol alɗinta en. Créa marché ji. Maaro local on produisé. Marɓe mbuuɗi ɓen investissa. Produisa buy. Yeeya bon prix. Hay Chinois ɓen. Wona oɗo. Ɓen seedi. Kamɓe ɓe haɓɓitotako ɓe heɓay e oɗo. Min noon si miɗo yeeyde, sago an ko e oɗo mi heɓata fo. Chinois ɓen ko quantité yeeyaɗo ɓe ɗaɓɓata. Wona si ɓe ndaarde, oɗo si ɓe yeeyimo 50 dollars. Wiyen ɓe moƴƴiniɗi 1 million joni. 1 million Tecno Camon 30. Ɓe addiri ɗin ɗon lagine. 50 dollars fois 1 million. Ko 50 000 dollars. 50 000 dollars US. Côte d'Ivoire no utilise de Camon e Mali ɓuri e Afrique ɗo pays ji hewɗi ko Camon, tentini Côte d'Ivoire. Utilise de Camon moƴƴo. Ha? Kamɓe ko quantité on ɓe produisa buy. Mo mi soodani yumma ɗo Spark 30, ko 1 million ɓe yeewi. Ɓay mi wayano kola publicité ji ɗi, min ni ha. Ɗiɗo kadi ko yaltugo woni Spark 30 ni. Min ni ha ɗiɗo ko jeel, o inni a hewta 1 million. O ino woodi ɗi hewta 1 million. Min ni a bon. Min ni ɗi 1 million ɗin ko wonɗi, o hollila. Min ni ay accum ƴettano ɗo biranki sa. Haray ɓe gollude, ɓe gollude, enen noon en ala gollude. Haray darten ɗum, darten ɗum. Mali export lo manga. La manga. Ko non woniri. Ɓe exportude moƴƴa. Mi annda noon ko région hombo e Mali ton. No waawi en anndinde ko région hombo Mali. Enen lagine ɗo ɗum no bona. Hara le mango seeni men on sifa majje ala. Sifa majje welde ala. الكتاب الذي قلت أنا واحد من الخينيين الذين يقيمون في كندا 1000 كتابا ووضعها بداخله خطوات التطوير فوتا جالون. Naam. Awa, mi acciti on, bandiraɓe. Ciao, ciao.